bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hande ko ñalawma aset hawri ko nogas ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar uji men guidaɗen ko États-Unis toon to Virginia en wada hono kanko ñawoɗo kalfinaɗo ko fati yo ƴewto hono kanko procureur lensi halagan ko fawi Laetitia James ko fawi James Comey ko est ce que ne foti momtede haalaɓe sibabunde gueɗe kewɗe kalaɗe hen habaruji men international ma en puɗɗo toon to Sénégal Ousmane Sonko wiyama wonde koko yalti leydi ndi ne ƴefti avion privé tumnane ma Jambal Diane ko ari ko noon gardiɗo assemblée maɓe national wi wonde Ousmane Sonko ko ƴeewoy kalis habaruji men international toon to Brésil hono kanko men noon ɗata leydi ndi Bolsonaro en wano nanggama ñalawma e ɗum noon ko huldeɓe wonde woni koye dogde ma en cektoro habaruji men toon to kamɓe Guinée Bissau naɓe ko janggo subaka dimanche ɓe jaaha wotoyde pour suɓade hol gardoto leydi Guinée Bissau siftino ɗon kanko Umaru Sissoco Embalo ko candidat ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni jañoɗen hen siftindon tan hande ko aset hawri ko nogas ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi radio Jowol Sare International dole lingu gondiya kono dole radio Jowol Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon ha ɗum noon gonɗen joni ko 10h jamma toon to Cincinnati hawri ko 10h kadi toon to Columbus toon to Paris hawri joni ko 4h du matin ko ɗum noon ko 3h du matin toon to Nouakchott habaru joni guidaɗen ko toon to Washington ɗum noon ko caggal jillu makko toon to Washington hanki hono kanko maire cuɓaɗo kesso yo ardu New York ɗum noon à partir de janvier hono kanko Zahran Mamdani en wayni ko wawi jaɓɓede toon to New York hande yimɓe hewɓe jeeyaɓe laamu makko walla yimɓe o sa contre 19 walla yimɓe joguinoɓe makko sikkitare kolli weltare mumen surtout ene kanko hoore makko nde o Donald Trump e kadi nde wawi kadi kanko hoore makko mawnide dande makko e surtout yen wasde salade haltude ko haalno e nder campagne makko toon to Washington kadi yiyama wonde ko kamɓe yimɓe républicain surtout en wonɓe toon to sud représentant ɓe mbawi kadi wadde kuulal kadi ko ene wani ko yennude ko wiyete socialisme ɗum noon kanko Zohran Mamdani en wani ko démocrate kono noon ko socialisme noon firti wonde ko oɗo neɗɗo gonanɗo miijiɗo walla gonɗinɗo wonde ko kala ko woni ngalu leydi walla kala ko addata ngalu e leydi foti ummade koye juuɗe yimɓe wasɓe walla yimɓe jeeyaɓe communauté walla dental walla koye noon wona neɗɗo joggoto neɗɗo joom kalis walla yimɓe jogiiɓe kalisaji ko kañumen goni toppitiɓe ko fati ngalu ɗum noon socialiste ko hunde wonde contraire e ko wiyete capitaliste donc kanko Zohran Mamdani e wiide makko ɗum ɗo koɓe gonɗini ko yimɓe leydi yo mbawa rendude jawdi leydi ndi foof taw ala dañƴo ala basɗo donc wawi wonde fof en woni ko kamɓe républicain ɓe mbawi no hande wodde toon ɗum noon ko ƴeftude kuulal critique demo kanko Zohran Mamdani ɗum noon siftindo tan ko kanko woni ƴeftowo laamu ardade mairie New York ɗum à partir de janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom caggal kanko hoore makko nde o hawi yimɓe hewɓe toon e campagne maɓe primaire caggal kadi e campagne e woteji bannoɗi ñande 4 lewru novembre en way ko kanko hoore makko hawi mennoɗo wonde gouverneur état New York hono kanko biyeteɗo Andrew Cuomo habaruji men e États-Unis hande ɗum noon e wayni kone fada oɗo sadio noon kanko avocat ji makko kanko James Comey noon mennoɗo ardade FBI mo en wayno takaɗo oɗo sa joni wiya wonde ko wonki haaluji ɗi haali toon to congrès ɗum noon koye enquête aji mbaɗanno e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas en wayno ko oɗo sa joni ne fata hono kanko oɗo juge toppitiɗo ko fate ƴewde so tawi kanko wawi samminde kala ko James Comey fawa ko sibabude wiide kam avocat ji makko kanko James Comey sibabude gueɗe kewɗe gueɗel teskitagel hen ko ɓurguel kadi oɗo sa joni tampindeɓe kamɓe gouvernement ñande alarba nde hono
on kamɓe ɗiɗi procureur uminoɓe toon to département d'état ene jeeya noon kanko Taylor Lemons kanko kadi cuɓaɗo won procureur toon to district mo Virginia banggue muɗum funnaki on Lensi Halagan nde kamɓe ɗi fof ɓe mbawi haalde gonga e yesso juge e yesso kadi kamɓe yimɓe o tawnoɓe ɗo fof wiide wonde ko gongira e gonga won kala koɓe takkuno James Comey gueɗe tati ɓe takkuno ɗum ɗe ene wayno ko caggal nde ɓe jury nde ɓe rejiti hen gueɗel kamɓe département d'état ɓe jeehi kadi ɓe mbayli haala kamɓe min bindi ɗum e kayitaji goɗɗi donc ene wayno ko ɓe mbi wonde ko caggal nde ɓe binditi wullitare mabɓe nde en ɓe kollani ɗum grand jury e kadi ɓe kollani ɗum kadi hay gardinoɗo grand jury o e ɗum ɗo fof noon tugnade ha hande avocat ji makko kanko James Comey ɗum ɗo ko yaɓɓude kuule e ɗum ɗo kadi ko hunde hullude wonde ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo surtout procureur uji ɗi ganduɗa en représente gouvernement ene wayno ko golle ɗe ɓe mbaɗi e tumnade haaluji makko kanko ñaawo ɗi meeɗani yiide hunde wayni bonde donc ɗum ɗon e jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa en hawnaki kanko juge so arti mo werlu kala ko James Comey takkano ko e kanko Letitia James gueɗel gonngel ngel kadi tumnade hande e haralaɓe ko fati justice koɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko oɗo en procureur ƴeftaɗo hon Lensi Halagan no ƴeftirani en wayno ko ƴeftira tan ko sibabude ɓe kadi so tawi ɓe ɗalino ha balɗe 5 ndewini hen hono kanko James Comey o takka en wayno hankadi o wawa noddede yesso laamu sabu ko mbiyata limitation makko ɓe ɓenni ko ɗum waɗi donc en wayno ko kanko oɗo Lensi Halagan en wayno ko kanko goto waɗi windi ɗiɗo kayitaji pour wullitade pour fawde makko bonandeji kanko James Comey kono noon en wayno fonno tottude ɗum ko neɗɗo ɓurɗomo jogade humpito toon to département justice kono waɗani ɗum fof kadi ko hunde ganduɗa en e tumnade hande kanko James Comey avocat makko biyeteɗo Michael Driben ɗum ko hunde wawde forsude ñaawo kañum hoorimi yo sammin kala ko waɗi sabu kanko Lensi Halagan o ala humpito o ala kadi droit kanko hoore makko signinde kayitaji ɗiɗon pour takkude neɗɗo mo ganduɗa en eɓe gannaw ɗum to tribunal tawa totani procureur goɗɗi ɓurɓe mo ɓoyde ɗon signinde kayitaji donc ɗum noon jeeyan ko jiida ɗum kadi ne wayno ko jiida tan e ko avocat ji makko kanko James Comey ko kalata wi wonde ko kala ko James Comey noddira tan ko sibabude Donald Trump yidde tan wattade ɗum walla yidde tan kañum hoore mum leptu ɗum sibabude kanko James Comey o jeyanoɓe e enquêtannoɓe Donald Trump habaruji men États-Unis cektorɗen toujours ko fate politique tumnade kadi e ko Fox News windi e ɗum noon e caggal nde kadi nde ɓe ƴewti oɗo dumunde ɓen fof hono kanko Donald Trump hakkude makko e républicain walla parti républicain ɓe tawi wonde ko wayno ko kanko Donald Trump ko joguino ko hutortono surtout yen pour yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wondi parti beele ne kulamo walla ne mbasa ene kula wadde ko rentinde ɗumen ene wawi ɗum ɗo ko aussi oɗo saha joni ɗum noon e wiide mabɓe kadi wona tan ko haalte e ko fati Epstein ko haalluji ko fati kanko Jeffrey Epstein ene wayno yiyama républicain ji hewɓe e démocrate en ene wayno ko ɓuuri hewde yimɓe wonɓe toon to congrès kañum fof gooti kañum fof mbi wonde ko kanko Donald Trump o wawa hadde ɗumen wadde ɗum ɗon siftinde ɗon tan en wayno ko noɓe gotirni kamɓe fof ɓe firti tan wonde ko kanko Donald Trump hay sinno jaɓano woto mabɓe o wawno wadde ɗum kanko hoore makko veto kono noon tawde veto en wayno ko kamɓe fof ɓe ndendi ɓe gooti ha heddi yimɓe seeɗa wayno ɗum woni ɓe mbaɗi ɗum override ɗum on firti wonde ko kanko Donald Trump hankadi ala ko wawi wadde hen ɗum ɗo ko gueɗel garnel tugnade Fox News haali gueɗel gonguel ngel kadi ko wayno ko kanko Donald Trump o haali surtout no gurdam ɗam wayi tidde ni ɗum noon e wayno ko yimɓe magga yimɓe surtout yen jaaɓe yimɓe supportanoɓe ko on ko haali yondere ɓennude wiide wonde ko kala yimɓe ɓe ganduɗa taw ko haraleɓe liggotoɓe taw ko immigré ko yimɓe sohlaɓe ɗo en ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa wela base makko politique ɗum noon ko wiyeteɓe magga kañum beelaka ɗinno haalluji ɗum noon fof noon firti wonde ko e tugnere hande Fox News ko haali ko kala ko joguino komo hutoro ha yimɓe kula wasi ɗoftade mo ene wayni ko saami ɗum noon tugnade sondage moɓe mbaɗi kamɓe Fox ɓe mbi wonde ko so ƴeewi américain ɓe fof so ndenti yimɓe wiɓe wonde ko en woni ko kanko Donald Trump ko ari laamu ko en wayno ko bonni gurdam walla beltaki hen en wayno ɓuuri oɗo saha joni ken wona 46% yimɓe ɓe ganduɗa wiɓe wonde ko ari laamu ko en walli ɗumen ko 15% tan yetti ɗum noon ko kanko Donald Trump yimɓe woɗɓe ɓe ganduɗa wiɓe wonde ko haydara tinani walla haydara musani ɗumen 39% banggue démocrate en wayno ko yimɓe wiɓe wonde ko kanko laamu makko Donald Trump ene wayli ɗumen ko 3% so ƴeewama noon kamɓe
démocrate en wiiɓe wonde ko laamu Donald Trump bonni leydi ndi yettima 73%. ɗum fof ko Fox News ko haali. Bange démocrate en wiiɓe wonde ko indifférent en noon ene wayno ko 24%. to bange indépendance yiiɓe wonde oɗo sadio ne laamu makko kanko Donald Trump bonni leydi ndi ene wayno yettima 64%. to bange kamɓe indépendance wiiɓe wonde ko kañumen laamu makko kanko Donald Trump moƴƴini gurdam mumen ko 9%. tawi ƴeewama bange républicain ji yimɓe wiiɓe wonde ko laamu makko moƴƴini gurdam mumen ko 30% tan haaɗi taw ko républicain ji. to bange républicain ji yimɓe wiiɓe wonde ko laamu makko bonni gurdam mumen ko 14%. donc to wonɓe indifférent taw ko wiiɓe wonde ko ni ɗum bonnani gurdam men kadi moƴƴinani gurdam men ko woni ko 55%. donc so ƴeewama tan sondage no haalirni en ko ɓuri ene wayno américain ji fof so ndendinama oɗo saa joni ken wona 46% amérique naaɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump laamu makko bonni leydi ndi. kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. habaruji men international ha puɗɗoɗen ko toon to Nigéria. ɗum noon e wayno ko yaltuno hanki hecci hanki wonde ko toon to ñande aljuma nde wono kamɓe e wadboniyankoɓe janino toon to école goto taw ko école chrétien ji ene ƴefti hen kene wona 227. ɗum noon e tumnade hannde kadi journal radio France international ko habri o ɗiɗon chiffre uji ne wayni mbaylama. donc wonno ko 227 kono ne wayno oɗo saa joni ko 300 e yimɓe tato taw ko yimɓe janganoɓe ene wonde 12 neɗɗo yimɓe taw ko yimɓe janginanoɓe. ari ko nokku mbiyata état Niger ɗum no woni koye nder hakkude Nigéria. donc tumnade hannde ko anda en wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en kamɓe laamu ngu e surtout en oɗon diwan ɓe mbi wonde ko oɗo école udditi deme muɗum taw haalnaniɓe ɓe nokkani ɗum permission. ɗum noon e wayno ko kamɓe étudiant ji wonnoɓe toon to oɗon école biyeteɗo to Saint Marie. donc en wayno ko ɓe gonno kamɓe fof ko 629 neɗɗo taw ko rewɓe worɓe. ɗum noon e wayno ko tuggi tan yaaroɓe duuɓi 10 ha duuɓi 17 ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ari koye temps bonɗo mo ganduɗa kanko Donald Trump omo haalano tan yontere nde wonde ko so tawi Nigéria e wawani wattude haqqille yimɓe ɓe ganduɗa chrétien ji tampinteɓe toon kamɓe États-Unis wonɓe mbaɗa intervention militaire. ko wawi wonde fof ko ɗum waɗi kanko président Tinubu yaade toon to botum baɗo toon to Afrique du Sud. ɗum noon botum mbiyata G2 ko wawi wonde fof wi wonde ko heddoto ɗo e leydi makko. ɗum noon e wayno ko oɗo saa eɓen continue yiilade ɓeɗo sukaɓe holto goti fof. ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe département to privé ko fate jangde toon 48 école aji secondaire ji gonɗi leydi he guddu haaɓe mbawa continude enquête ɗen ɗiɗo bonandeji. donc ko siftinde tan kadi tugnayi ko radio France international ɓeɗo yimɓe 300 e yimɓe tato naggaɓe walla dahaɓe ene wayno ari tan ko ari ko yontere tan caggal nde kamɓe kadi waɗ boniyankoɓe ɓe janno toon to nokku biyeteɗo Kebbi State rewo hirnangue Nigéria. kadi ene wayno ko nokku mo ganduɗa ko julɓe ɓuuri hewde hen ɓe nangui toon kadi ene wayno kañum 25 sukaɓe janggannoɓe taw ko rewɓe. donc ene wayno ko goto ɓeɗo ɓe danoɓe wawi dogde. donc oɗo sa joni ɓe ene wayno ko 24 heddi ɓe fof dahama. ɗum no kadi ko hunde nde ganduɗa en kamɓe lamɗo Nigéria ngu eɓen continue en wadde dole mabɓe fof pour beele ɓe mbawa habde ɓeɗo waɗ boniyankoɓe. habaruji men international toon to Brésil hono kanko ancien président mo Brésil biyeteɗo Jair Bolsonaro en wayno nanggama hande samedi. ɗum noon to galle makko toon to Brasilia. ɗum noon e tugnani hande ko police haali police nanguɓe ɓe wi nanguirimo ko sibabude police mo leydi Brésil ɓe kuli wonde ko kanko hoore makko woni ko fewnitade dogde yaltude leydi ndi. ngolɗo nanggugol kadi ari ko balɗe tan balɗe ko adi kanko hoore makko nde foti yamirede toon yo yaato kaso. sifti noon tan kanko Bolsonaro ko ñaawaɗo wonde ko kanko ardi fitinaji bannuɗi toon caggal woteji bannuɗi hakkude makko e gardude leydi ndi ɗe e wayno ko yimɓe makko janino toon to nokkuji laamu fof bonni ɗum. ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko kanko hoore makko kadi omo tuuma o haaldino yimɓe dadiɓe pour wawde woteji ɗi henna heftude laamu e junngo gardiɗo leydi ndi. ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saa joni kañum omona nangga toon to police e nanggugol makko kadi ɓe mbi wonde ko cour suprême mo Brésil yamiri caggal nde o tuuma wonde ko woni koye wadde peeje pour yettude dogde pour hoto sokete. habaruji men toon to Sénégal e tugnade kadi ko yalti médiaji ha kewɗi hannde yalti kadi journal Seneweb hono kanko
Ousmane Sonko wiya o yalti leydi ndi hande ɗum o yehi ko avion privé jet ɗum non kadi en wayni ko nder ɗum ɗo fof yaltini ɗum ko kanko Madiambal Diagne gonɗo oɗo sa joni toon to France ɗum non kadi en wayni ko padɗo kadi ñawore wonande tribunal uji gonɗi toon to Versailles jaabade est ce que kanko hoore makko mo foti nawte toon Sénégal e caggal nde Sénégal ɗaɓɓi yo artire toon to Sénégal e nder ko winde page makko ex o wi wonde ko wono kanko Ousmane Sonko premier ministre mo Sénégal en wona o yalti leydi Sénégal o joli kadi koye avion privé ɗum noon o fayi toon to Abu Dhabi est ce que ɗum ɗo ko dogɗo ɗum noon ko kanko Madiambal Diagne ñamdi ɗum ɗon ko wawi wonde fof en woni kanko Madiambal Diagne ko neɗɗo Madiambal Diagne ko kanko ardi en groupe mbiyata avenir communication kono ɗum leelani hono kanko El Hadji Malick ko kañum woni président assemblée nationale toon Sénégal o wi wonde ko yi wonde ko neɗɗo goto wi wonde ko premier ministre Ousmane Sonko fti avion e kañum hoore mum dogi ko oɗon binduɗum o wiyata ko Madiambal Diagne ko oɗon dogi oppi galle muɗum caggal kanko El Hadji Malick Ndiaye o wi kadi o wi wonde o haale wolof o wi wonde ko Ousmane o wi ko Sonko dogani o wi Sonko ko ƴeewoyde kalis pour leydi Sénégal so tawi Allah jaɓi mo o arta ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi jaabodiral bongal hakkunde kamɓe union des magistrats du Sénégal ɗum noon ɓe mbawino hanki wadde jaabol mabɓe jaabade hono kanko maître Moussa Bocar Thiam ɗum noon kanko Moussa Bocar Thiam taw ko bindunoɗo kanko hoore makko wullitare wonde contre hono magistrat biyeteɗo Idrissa Diara e wiide makko kadi ko Idriss Diara koko yebbi kuuli caggal kañum horumde sali oppude hono Farba Ngom donc e nder jaabol makko kanko maître Moussa Bocar Thiam ɗum noon ko siftinde on tan hono kamɓe union magistrat Sénégal ɓe kaali nangue ɓe mbi wonde ko kanko maître Moussa Bocar Thiam gullitali ɗo waɗi ɗi ene surtout ene contre magistrat biyeteɗo Idrissa Diara o ɗum ɗon ko hunde nde fotani wonde par ce que e wiide mabɓe ko ni kanko Farba Ngom ni avocat ji muɗum kaldane makko kanko maître Moussa Bocar Thiam ay ɗum noon e wiide mabɓe ɗum ɗo ko kanko hoore makko ko jaɓɓude kuule kono e jabtol makko kanko maire Wourossogui maître Moussa Bocar Thiam o wi wonde ko en wayni ko wona kamɓe oɗo syndicat union des magistrats du Sénégal poti jaabade est ce que ko lettre mo windi o walla kalimtal ɗi waɗi ɗi ɗum ko hunde fonde jaɓede walla ko kañum hoore mum ene jogui foti waɗede tawde wona e mabɓe huccina e wiide makko kan wi ko inspection général ma waɗ liggey muɗum pour jaabade ko haali ko ɗum noon e tugnade kanko hoore makko article mo wi tataɓo fulala 97 tiré 23 ɗum noon waɗangal guila 26 lewru mars hitande ujunere 1997 e kanko maître Moussa Bocar Thiam o wi ko so tawi kamɓe union de magistrat e poti jaabade ponno jaabade ko Ousmane Sonko nde dari ñande 7 lewru novembre kañum hoore mum e yenniɓe kamɓe magistrat ji yenni cour suprême wi wonde ko e ɓeɗo cour suprême ko yimɓe fotɓe fittede o wi donc kanko maître Moussa Bocar Thiam o wi wonde ko Sénégal naɓe panno ko kamɓe magistrat ji walla kamɓe union de magistrat Sénégal maɓe jaaba Ousmane Sonko ñande 7 lewru novembre caggal nde kañum hoore mum haali wi wonde ko magistrat ji Sénégal kañumen sabota liggey hono kamɓe pôle judiciaire financier o haali hen kadi kanko Ousmane Sonko wi wonde ko o noddi omo ñaagui wonde ko alay saago ɓe pitta justice Sénégal gonɗo Sénégal par ce que woni mumen ko yimɓe ɓe ganduɗa jiiɗamo walla ko yimɓe lundiɓemo o haali o wi donc en wayni ko ɗon kadi kanko Ousmane Sonko no haalino wi wonde ko omo lundi no fewi conseil constitutionnel omo lundi cour suprême omo lundi kadi cour uji d'appel omo lundi kadi magistrat ji kanko maître Moussa Bocar Thiam o wi kadi ene wayni ko magistrat hono Maham Diallo e kanko Samba Fall kamɓe koye mabɓe ene wayni ko ɗum ɗo fof ko haalluji ɗi Ousmane Sonko huccinema haalluji bonɗi kanko maître Moussa Bocar Thiam o wi wonde ko omo teskiri wonde ko union magistrat ji Sénégal kañumen koye men ene deƴi kunil men jaɓani haalde haydara ɗon ɗo jii yimɓe ene huccine mumen jennali bonnude neɗɗagal mumen donc pourquoi kamɓe ɓe daro joni eɓe bonna avocat garɗo kañum hoore no wullito caggal nde teskiri haqqinama ade koko yabɓa e ɗum noon comme Sénégal najo foof kañum woni jogui droit waɗa ɗum caggal nde kanko Farba Ngom kala ko droit ji ɗi joguino en continue yaɓɓede pourquoi kamɓe ko joni ɓe dillata ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko ya garta hakkude makko kanko maître Moussa Bocar Thiam
siftin don maire Wourossogui e kanyum kadi meedi wonde ministre e gouvernement kanko Macky Sall. Khabruji men international cikterɗen ko toon to Guinée Bissau janngo subaka dimanche kamɓe Guinée Bissau naɓe jahata ɗum noon suɓade holgartoɗo leydi Guinée Bissau ɗum noon siftin ɗon tan ko kanko Umaro Siso Ambalo ko kanko woni kan hoore makko kadi ko candidat e ɗum noon kadi ko pour ƴeftude mandat makko ɗiɗa pour duuɓi joyi kanko Umaro Sissoko Ambalo en wani ko hanko hoore makko nundiɗo walla jiɗɗo heftude laamu jungo makko ko biyeteɗo Fernando Dias da Costa ɗum ɗon ko neɗɗo mum cifaɗo kañum hooruma ala humpiti ko fate laamu kono noon ɗum ɗon ko hunde fawinde fayi koye yimɓe Guinée Bissau nayi pour ƴeftude pour suɓade holɓe min jiɗi donc e tugnade kadi haalluji gummiɗo toon hono kanko gardiɗo commission électoral national toon to Guinée Bissau hono kanko biyeteɗo Mbappi Kabi o wawi noddude yimɓe wosoɓe fof e Guinée Bissau naɓe kamɓe fof yoɓe jaa janggo ɓe votoya ɗum noon ɓe mbaɗa devoir mabɓe gueɗe pawiɗe mabɓe kadi taw ɓe ɗofti kuule leydi holno votirte oyi ɗum noon kadi woni ko wenti hankkadi yimɓe fof mbawa ruttade mbawa yijidde haareji walla tikke gonɗe hakkude men goto fof waɗa ko waɗɗe muɗum tawde koye jeeyaɗo leydi he taw kadi la poursuite ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko janggo ande se hono kanko Umaro Sissoko Ambalo est ce que kanko hoore makko omo jogori heptude laamu kadi pour wonde deuxiéme makko mandat walla kanko hoore makko omo jogori risque de perdude laamu. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗon ñalawma aset hawri ko nogas ɗiɗi lewru novembre hitan ujunaji ɗiɗi nogas joyi gasi yaalaji yen mbaali jaam ha janggo on jarama.